tani min yoɗi jonde nde woni min yoɗi jonde nde no kando wonnani ko jeetere nde jonde ine jooɗi hande nde yeewu jonde jooɗade nde sela moranda de balde ina jagge daade ko lewi ba gele danga ko mi yamba de badanga jagge daade kitare mi nyamet ba ko sey ko bajaaji makalaje nyagoto Allah Abdullahi Muhammad Jalla Abdullahi Muhammad jamde jam nyalla wala baban sagata be sallallahu alaihi wa sallam nyagoto be sande na tam ko jongo ko hello naage nange bonataji départ bando tati nder nay eno sedi daba wulen e wettude fettamama jonde joɗi nder sehiɗo denna ɗum gundama ɗum no kala e saha joɗi tawtara kase ɗo yakari gueɗɗo so kase ɗo naati ɓeni kayde leydi aynaɓe nay oñiraɓe tawateɓe toon yalla amadou Jallo belal am wa mi wiya ko to winde haalaɓe ɓe seydi Jallo tumana fo naflona noon sabaɗo bakila yam subhanahu wa ta'ala to bonnani wuro bonnani ladde en joɗima kase ɗo ñande le 28 9 mois en 2012 ɗo e nokku meɗen biyeteɗo kay hayɗi kayɗi nde joro tawa kadi kase ɗo fayse ɗo yedde ko to e nokku meɗen biyeteɗo beelel ko tamaman kadi mawne ko to be bibe bammabe o mayaji maade teddiniɓe jonde joɗande hay so kase ɗo naati ɗum wiyeteɗo beelel gaw mbiya kula ko mi salmini hakkude ɓirowo e gaynako oɗo morso min mbi ɗum 25 nebe mois l'an 2012 ima ko beelel gawto min mbaɗa cuuɗe hakkude men sukaɓe nebe no jiida ko e meɗi tan haari ala e muɗum kaari meɗi wiide kaari meɗi waddi ɗum kaari meɗi jogade ɗuma sona laamu Allah ko rokkira sa yewtama a taw sabatama a taw so woodi bonan so wodani bonan wodde no woodi fof ɗum gila wadani ɗo kadi min pewni kase ɗo way galle ko ɗum funno kanno bonnani kumago somare sew amma demba taaji ba aissata hambani ko jeewo moƴƴo malaɗo kanko wona jewno jota ciilo kanko ba aissata ciilo debbo fullo debbo tan e jona jooɗi e tawtara kase ɗo ina hanti
tima e ngandama sukaɓe filmoɓe ɓen jaltina e théâtre ɓen jaltina ɗo hakkilede e Europe alhamdulillah bilal min laccatodi gonni Allah en Allah ba Mariama Hambel ɗo ana joɗina tawtara kase ɗo Albar
hada dawani bonnaji kala bonnaji kanyama kala jeñago so e ba Umar Samba e ba Moussa Samba taki haalata haataji kanyama kala jeñago to ja Amadou Mama Samba barkay no seji jane en wa Abdoulaye Mamadou ɓeɗo sukaɓe wonɓe reɓe kala ina tawtara golle ɗe ko Diallo Abdoulaye Mamadou mi salminima tamaman ndimako beelel gawde mo kalɗa o waɗi ɓeeɗo inde haalaɓe Diallo nanɗaɓe boɓe tagatama so ladde natama yo ñagotoɓe sane nde natama ja Amadou Mama Samba haɓetake haɓata alsa setanima kala jeeñako toɓa barka ɗum teɗi jani en ayo belal gawde aduna ko jiiɗa ko e meeɗi tan haari yaala e mum jehen ɗon ha ƴettuɗen nokku biyeteɗo ɓallite Diallo Moussa Seybani haɗa dawani bonnaji kala bonnaji kanyama kala jeeñago to Diallo Abdoulaye Ibrahima Demba Kibo Diallo Amadou Demba Kibo haɗa dawani bonnaji kala bonnaji kanyama kala jeeñago to ɓe jaam Diallo Samba Ngor Diallo Abdoulaye Amadou Demba Kibo haɗa dawani bonnaji kala bonnaji kanyama kala jeeñago to ɓe sukaɓe wonɓe fu kalama kañi ɓiyetenayi somi wiima ina haali haalama ñagulla golle ɗumata jannoje ɗaɗe heddi waɗi heddi welde ɗumɗa subhanahu wa taala ko ilelaade tawi
Kalaisa Jalla Fatima Jalla Kajama Jalla Kumba Kumba Mamadou Jalla Fati Said Wada tuwa sange weltani Bismillah ma ke nagaru ani mi nyando galle baba galle ba mudum ba gele dangaru bismillah ma ko nay tawdalo rokki ni nge nak dibe be halawe bani golle adu non ko jida ko e delal non wonno batno be pullo kano bonnani pulago so mon Muhammadi bali ko pullo ana jodi no kubbe telo inde yido telephone so hakunda men ba gele dangal ko gonda bi mi hande leydi Sénégal ko be telo wi ko dami ton mi adan ma gidi tawrani may baba alwal ko may do je galle baba ay rokki fini so dim sadi ko seydi so angale hebe kanye wa se nyaage nyaaya ma do baro la tigi ko ko mi dem yalla wa ko lo do ngadi yalla diri ngadi nyaako so yalla abdullah mama ko wi so mama Muhammad mali ko kalbe hala ay ko ni to boya wa ko den da no ko ma ko Kalaisa so Alasan Muhammad Jaji bi Ali Fatima wa Akbar Samba wa Hamid Abdullah Usman Sewdu jangala nya fasu kini otage tete kurkaji anno ko weli tan haali ala e mum kaadi meedi wadde kaadi meedi jogadi ala kadi masallallahu alaihi wa sallam jammi tajori jammi nyalla wonani bawlani ya kali ngedi inshallah artini man ko bete de beli gaw anati e der galle baba me anati e der jofana naye kala ngani jida e ner heder na heji danda hore maado wallahi bir ki yawata ede fata ko jammi jammi yalla kayit ko lo ngani Jalla Abdullah mama kudi habata khabata hal sasira nyama kala je nyaako to wile tes dam ala tembere ya taidu aytul de sawge ko tembere hala ko bonon wonde no woni fof bonon woni wonde gila wotani
yalla abdullahi muhammad kare tan wata bana saji kala bana ni kawlani ya jangani ko kada wallahi digi har sa mere ko so kaselo nati belsi yalla samba dende usman musa yalla umar abba yalla mamadu abba yalla abbu dende inde magga jattori mo nyami ka jor sanga sawde weltar ali barka wona wonto inshallah minen doka nyande ko wallahi ko wallahi ustaki ja senga samu ya tebe de weltar ja yala de seri wono sona de wono ko ana heddi abato be wallahi abete mi ko ne ko doyla amma de taji Senegal ba gele tangaru be mominam o wi ana hoda gaji mimi jaati o wi do ko manay ko ko nayi jidi ko ko nakki biskete galle ba ba dan demil ko nati galle ba ko holle wi ba gele tangaru ko tabi galle ba ma to adam ma nyal bidi jira ki tawa yito mo sama min ko de inde ko kando wodi soyna hakkude amen ko bonnani jungo bonnani oro bonnani ren
Thank
sudah disambung dengan sama ada dokter Mas menjadi dan ni bayar waktu ini. Sudah uli des uli kamu ngapetak. Ada saya lah kami dalam iradam dam bergerak kamu yang taga pun kami mana tag. Ini di bangku jago jalan di bangku lati. Karena nanti guna baik saja sama orang jamaah. Dokumen itu, anak sokong kata Allah ini bilang oh bani kalau leo, sini jangan saya sama atau sahabat sama atau ada misi kadi ko hewi na bona e jawdi to tawa albarka ma hen ko kaja makaraji ya ko to ko ma yani manjani ni do ka ko jumra subhanahu wa ta'ala ko ni tasi Abdullahi Muhammad kala dan manani kala manani kanya makaraji ya bisa wa silan de minde itu inde bayar kai ya sama jadi banda wana wel mata njori da kurdi da ala ko fasa fas direct wallahi wanda ta batta so ne banda yalla ada e batta bangi ma fo la wadi ko hani timata e kasede timata e memoire timata e doje sidi yalla ya ba ko samne ne madam hada kullo jam kullo jagal kan jagal ni ko da kaali wi ba gele dangal wi nam inshallah wi ma desa ubiya ba gele dangal
kadi sey makko makko Abu Cerno Demba di Cerno Cugalel Woni may bayere wakkay ni mo jodo den do bayere wakkay mo de jala si de nyawda nyala may sukabe ke biyabe be den jonde de na wayna de de Woni kenen bamba bi fo juura ni de malla bamba bi juura lobe